ha joni e nder julde haran wonɓe ganduɗa haran munen mbaɗata ɗum koye sunare ñande jamma haran manam ñalawma so ñalli jeenayi ha hiiri ɓe mbalata ko woyde ɓe piya koye mabɓe ɓe ceeka comci mabɓe ɓe tallo e leydi rewɓe ɓe guitta comci munen ceeko worɓe ɓe koye munen tallo cayale darnana ina goya ina piito ina kamto ne caɓɓito ɓe goniri noon ha weeta so weeti kadi ɓe mbaɗa lase mabɓe e dow laabi worɓe ɓe ina piya koye munen goto foof yiiɗo locol ene fiya bandum walla fiito ha ɓandu muɗum taƴa ɓe mbaɗa lase ɓe gona tarade wuuro eɓe goya eɓe luuka ɓe mbiya peeje mabɓe boni seydina alin tanu mouhammad sallallah alih w sallam maayi rewɓe ene keede caggal ene guya ene gulla ene luuka ene gullo leydi ina tallo ina birgo gummo kadi dewa hen kadi ina luuka eɓe goya ɓe mbiya tanum nelaɗo mouhammad sallallah alih w sallam yalti aduna nde wonno ko ñande hen haran hoore seydina Haluseyni ɓi alin e fatimata bintu rasulullahi warano hoore nde taƴade nde talla nde wone fettede hawri koye haran kamɓe haran ɓe beltotako hen ɓe cunoto hen nden sunare ndon kamɓene hay sinno kon ɓe ɗum hawranani to banggal diine mbi sunare nde no moƴƴi kono hono ɗi goytali ngala hen kamɓene ko noon ɓe jiiri haran mabɓe ko noon ɓe mbaɗirta ɗumen